Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. So terɗe, so ɓerɗe njehen mbarroɗen, so jawɗeele. Mo e leydi he, o wi ko kanko e jaati aranno. Ɓaade noon o tawaaka e leydi he, o ummini nelaaɓe makko ɓe ngannduɗaa ko fofof makko en. Yo ɓe ngar ga lomtaade mo e tawtoreede daaka o, e dañde ɗo hay so tawii ko waktu gooto, salmina ceerno, juuroo ɗum, salmina dental ngal fofof, juuroo ɓe, ñaagoo ɓe du'aaw. Ko ɓeen ɗoon noon woni jooɗiiɓe ɗo e yeeso ceerno. Ko ɗum wonnoo ceerno wiynoo yo dental ngal haɓre, yo teddinire, nganndiren noon, kadi ne nganndiren ɗum noon. Jooni noon, maa taw eɓe ƴetta, eɓe njettina konngol makko. Assalamu aleykum rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. No woni ɗo ko nelaaɓe Alhaji Macky Sall. Macky Sall noon, mo wii Macky Sall, histoire nguurndam mum, naatna heen dental Daaka. O are dental Daaka, omo woni huunde ministre de l'Intérieur. O ummii ɗo, o faati Ndakaaru, o waɗa nommé premier ministre. O artii ɗo, o wonaani ministre, o alaa hay teddungal gootal ngal omo rokka bannge laamu. O waala ɗo, o ñalla ɗo. O ñalda e dental Daakanaaɓe. Haala rokki mo leydi ndi, o wii ko waɗannoo, omo woni huunde, o arti ko waɗannoo, nde o alaa hay geɗal gootal e laamu ngal, hay so Allah rokkii mo leydi ndi, o woppataa ɗum. Duuɓi makko 12 e hoore leydi ndi, kanko Alhaji Macky Sall, kala nde Allah wuurnanoo mo, tawnino mo e Daaka, ministère de l'Intérieur ne ara, kono hay gooto meeɗaani yonde mo e waasde arde hawrude e dental Daaka, o yiiniray Ceerno Amadou Tidiane Thiel Alhaji Mamadou Saydou, o yiiniray Daaka fof no fotiri. Ɗum noon ko geɗal makko. Ngol laawol noon, Allah newnii, o gaynii mission makko mo Allah waɗnoo e juuɗe makko e leydi ndi. Kono noon, tawde omo wuuri, omo selli, hakkunde makko e Daaka gasata. Mission makko e leydi o so gasii ne, hakkunde makko e Daaka gasata. Ɗum waɗi o neli oo ɗoo délégation, o wii kamɓe pop, gooto fof ko nanngi ɗo e délégation he. Ablaye Bibi Baldé nan ɗo e délégation he. Aliou Dembourou Sow nan ɗo e délégation he. Abou Ly, Conseil économique social, nan ɗo e délégation he. Ibrahima Bari, kañum woni président conseil départemental mo Wélingara, nan ɗo e délégation he. Aliou Sow, ministre, nan ɗo e délégation he. Maire de Tambacounda nan ɗo e délégation he. Maire de Bakel, Ibrahima Baba Sall, nan ɗo e délégation he. Alxuraan, sunna rek lañ fiy dund ci fukki fan yi. Loolu nag du tey, depuis 1942, muy 83 ans yi nga xam ne ñoo ngi koy def, mu am solo lool. Nu sawar si ndax ki nu yónni nu ñun ñëpp ak délégation bi, mu nu am pas-pas si moom, si lum nuy digal, am affection si moom ak cofeel si moom, ba fu mu nu yónni dañ siy sawar, man ak délégation bi nu àndal yépp. Te rawatina nag xam moom cofeelam si kër gi, xam moom président Macky Sall taalibeem si kër gi, xam moom président de la République Macky Sall. Makko, kamɓe arɓe ɗo ɓe, kamɓe fof eɗen nganndi ɓe e koye maɓɓe, eɗen nganndi ɓe e président Macky Sall. Hay sinno ko gooto e maɓɓe o nelno, ene waawi lomtaade mo, so yiyaama tan taw ko kanko yiya. Saka noon limoore fotnde nani e yimɓe hoolaaɓe e makko, tedduɓe e makko, e nde ɗo limoore heewde, sikki alaa ɗum so tawii won ko firtata, firtata ko wonde neɗɗo o no ɗum ɗo foti wonde haaju muɗum. O holliri ɗum hanki, holliri ɗum hannde. Yettoode woodanii Allah noon, omo jogii waawɓe haalde e makko, tawa ko sifa mantugol, tawde Alhaji Farba nan ɗo, omo jogii ɗum e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Kono enen ko kaaleten e makko ko, ko yettirde mo Allah. E ko Allah moƴƴani leydi ndi, waɗi e makko, feeñi e leydi he. Ɗum ko jettugol Allah. Neɗɗo noon, so tawii Allah golliri ɗum moƴƴere, moƴƴere nde a tinii ɗum, sabu leydi ndi hay gooto alaa mo tinaani moƴƴere nde Allah golliri mo e leydi he. Enen fof eɗen poti ɗum yettirde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum waɗi enen fof eɗen mbelti e garal maɓɓe. Eɗen nganndi ne kadi ko kanko e hoore makko. Sabu innal marsula, innar rasula bi qadril mursili. Nelaaɗo ƴeewirtee ko fodde daraja e martaba e teddungal nelɗo ɗum o. Gooto e mooɗon fof ko kanko, saka noon no poɗɗon heewde ni. Kono président Macky Sall omo anndi kanko hay sinno jaati makko alaa ɗo, o waawaa momtaade ɗo. O waawaa momtaade ɗo. Hay sinno jaati makko araani ɗo, o waawaa momtaade ɗo. Gooto fof won ɗo woni e ɓernde mum ɗo momtotaako. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum ko Allah waɗiri noon. Sila Allah waɗaani noon, wayata noon. En njetti Allah kadi, neɗɗo kala ko fuɗɗi e moƴƴere, baraaji muɗum ma yetto mo. Kala gollirɗo nden moƴƴere kadi ma heɓ baraaji, kono hatta kadi geɗal makko ma ar heen. Gargol ɗo Daaka, en tant que président de la République, ko e makko Allah fuɗɗi nden moƴƴere. Won adinooɓe mo, wonaa wonde ndokkaani geɗal oɗo nokku, alaa. Kala meeɗnooɗo laamaade ndi ɗo leydi ina rokki oɗo nokku geɗal. Kono gooto fof e arsike mum. Ko kanko Allah heertinani arsike adaade arde ɗo, taw ko laamiiɗo leydi. Allah waɗi mo ɗo ko waɗi mo ɗo ko. Huunde fof, neɗɗo fof ina jogii ɗo fuɗɗi, ina jogii ɗo haaɗi. Gollal makko ina jogii ɗo fuɗɗi, jogii ɗo haaɗi. Ko Allah tan woni alaa ɗo fuɗɗi, alaa ɗo haaɗi. Kono yettoode woodani Allah, tawde en dañi e nder ɗum. Arɓe ɓe ngabbiima mo e geɗal, e ngal geɗal, ɗum koko yettirte Allah. Koko yettirte Allah no feewi. Sabu gooto fof e arsike muɗum. Eyi, miɗen mbeltii e garal mon. Miɗen ñaagoo Allah subhanahu wa ta'ala, to won to yo Allah ɓeydan mo toon teddungal. Onon ne kadi, ɓe o soccondirnoo e golle ɓe, onon ne kadi yo Allah waɗan on ndeenka, waɗana on sutura, ɓeydana on teddungal. Bisimilla mooɗon, ngarɗon ko e koye mon. Garɗo e ceerno, on ari ko e hoore mum. Ceerno neena, alhamdulillahi rabbil alamina. Nee na mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, te itam Yàlla nañu Yàlla nangul ñaan yi. Yo Allah jaɓan en golleeji men moƴƴi fof, o yaafoo en pergitte meeɗen. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jëf ju baax yépp, mu jéggal ñu suñuy fakastal yépp. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji meeɗen. Yàlla nañu Yàlla jubal, jubalal ñu suñuy njaboot. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yàlla nañu Yàlla def ñu ñu jagleel ci ay taalube Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah yoɓ Ceerno e seeramɓe makko njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Yàlla na Yàlla fay Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ak ay sëriñam pay bu baax ba mu leen yellaloo ca moom. Yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental he, e tijjaaniyankooɓe he, e juulɓe he, e leñol Nelaaɗo Allah fofof, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla matal seeni yéene ci mbooloo mi, Yàlla matal seeni yéene ci taalube Cheikhana Ahmada Tidiane yépp, radiyallahu ta'ala anhu. Yàlla matal seeni yéene ci jullit yi yépp. Yàlla matal seen yéene ci xeetu Yonent bi yépp, sallallahu alayhi wa sallama. Ceerno wi yo Allah wat e leydi he deeƴre e kawral e ndeenka, o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe ɓe fofof, o waɗa ɗum e aduna he fofof. Nee na mi ngi ñaan Yàlla tam, Yàlla na Yàlla def ci réew mi dal, Yàlla def ci réew mi juboo ak méngoo, Yàlla def ci réew mi kaaraange. O wiyi gol. Wala Alxuraan, sunna rek lañ fiy dund ci fukki fan yi. Loolu nag du tey, depuis 1942, muy 83 ans yi nga xam ne ñoo ngi koy def, mu am solo lool. Nu sawar si ndax ki nu yónni nu ñun ñëpp ak délégation bi, mu nu am pas-pas si moom, si lum nuy digal, am affection si moom ak cofeel si moom, ba fu mu nu yónni dañ siy sawar, man ak délégation bi nu àndal yépp. Te rawatina nag xam moom cofeelam si kër gi, xam moom président Macky Sall taalibeem si kër gi, xam moom président de la République Macky Sall. Le moƴƴe noon majjata, wuurat tan. Nee na jëf ju baax nag du réer, dafay dund rek. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Nee na Sénégal nag, nii la ko Yàlla xamee, nii la ko Yàlla mayee. Depuis ñi xam Sénégal ba léegi, Sénégal Yàlla daf ciy def ay mbaax rek, toujours nag mu yokk ay mbaaxam. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Nee na léegi ñi nangu ñaan, jàng Fatiha ak salaatul fatihi, yéene suñuy aajo yi yépp. Bismillahi, Fatiha e salaatul fatihi. Amiin ya rabbal aalamiin. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to Seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to Seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.